وعلى آله وعلى صحبته أجمعين. وبعد، إخواني وأحبابي في الله، أحييكم جميعا بتحية أخ مسلم لأخيه المسلم، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musidɓe tedduɓe, inniraaɓe am, baabiraaɓe men, karamokooɓe am, ko wonɓe tedduɓe, e yetti Allahu Lanɗo on subhanahu wa ta'ala, taguɗo en on, waɗi en ɓiɓɓe Aadama, neemiɗo en ɗin ɗon neemaaji mawɗi, sabu e wondude julɓe. En juuli e Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, on mo jam e kisiyee woni e muɗum, neliraaɗo sabu yurmeende wonande ɗee ɗoo mofte. Haray no amiru daawa men on, amiru kadi sete on, amiru naafila on, Cheikhana Mahmoud Khalil Abba, ɓe holliri non. Haray mawduu yewtere men nden ɗoo nde yiiloto e haqqeeji jommireeɓe, wiyetee kon huquuqu zawjiya, no wiyee français les droits conjugaux, haqqeeji jommireeɓe. En toroo mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah Lanɗo on arsiku en ko yewten e mum, taa ko wondi e yalta ko sabu makko woni ko yewten. Onon ɓee ɗoo musidɓe julɓe tedduɓe, e nden saare Gagnoa, leydi Côte d'Ivoire, kala ka ɓaŋorɗon, siiniɗon ɗoo, yo Allah subhanahu wa ta'ala hollu on ko woni goonga kon e mum, ko yewtaa kon, o arsika on jokkugol. Walla on ko fajjaa kon e muɗum, o arsika on woɗɗita. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kaa ɗoo diina men Lislaam ko diina kana hino tindina en kon no gasirte wuurirde e hoore ndii ɗoo leydi, haray en daaki, haray en sanjaaki. Ko ɗum addi diina. Ko wiyetee noon deeƴere wonki, deeƴere ɓernde, anngal ɓitta, neɗɗanke o waawataa heɓude ɗum ka aduna ɗoo, si wanaa hara o anndu kaa ɗoo diina, o jaɓi ka, o gollitiri. Kala ɗurniiɗo kaa ɗoo diina, o ronki ka janngude, o ronki ka anndude, haray Allah o Lanɗo tabintinnanii mo ngurndan ɓittiiɗan, ngurndan faaɗuɗan. O daali: "Wa man ya'shu an dhikri rahman", maa ɗum: "Wa man a'rada an dhikri", faama. "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka." O daali kala ɗurniiɗo nde Qur'aana, ɗurni e kaa diina, ɗurni e jantagol innde Allah nden subhanahu wa ta'ala, saliiɗo ɗum ɗon, haray no woodani mo ngurndan ɓittuɗan, faaɗuɗan. Tawa noon so wuuri e dow ɗan ngurndan ɗan faaɗuɗan kañum kadi, ñande darngal darii, kañum kadi o immintintetaako bunɗo kadi mo yi'ataa. "Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Woti men immintinnoya mo ñande darngal, hara ko o bunɗo. Daga ko wiyetee deeƴere wonki kon, ngurndan yaajuɗan, deeƴuɗan, fotuɗan, heɓike o e ley jaɓugol Allah, jaɓa Nelaaɗo on, jaɓa kaa ɗoo diina. Wota en sikku dey wondema ko Allah on no farliri kaa ɗoo diina e dow meɗen ko fii en juulu tun, maa fii en wuuru tun, maa fii en ittu zakka. Ko fii en waawu wuurude ɗoo, tawa en ɓittaaki, en sonjaaki, tawa kadi hiɗen wewli, hiɗen welti. Ko waɗi noon ɓitta on fof, kala ko wiyetee ɓitta, ko ɓuri muusude ko ɓitta wonki, sonja wonki. Sabu sonja wonki, sortie d'usine wal ittataa ɗum, président de la République yaagal ittataa ɗum, milliard de francs CFA ittataa ɗum, sonja wonki, si wonki ki sonji. Si wonki heɓi stress, heɓi souci, heɓi annde ka nder reedu, alaa ko waawi ittude ɗum ɗon, naa ɗoo ɗiɗa piiji ittata. Jooni noon, Qur'aana on kañum, oo ɗoo Lislaam, o addu laawi sari'aaji ɗi o wallini fii en waaw wuurude ɗoo, hara wonkiiji men ɗin e ɓerɗe men ɗen ɓittaaki. Sabu Allah fodii jaɓuɗo ko o wi'i kon, jaɓuɗo wonugol julɗo, jaɓuɗo wonugol diina, Allah fodii mo ngurndan newiiɗan, fotuɗan, deeƴuɗan. Allah daali, "Wa man ya'mal salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah daali, kala on golluɗo golle moƴƴe, tawa ko o gomɗinɗo, tawa ko o julɗo, wonaa ko yimɓe wiyata, awa si ɓe portooɓe naata yiite, haray o jokkoyay ɓe, sabu ɓe okkay kaydi, ɓe yoɓete, ɓe yoɓa ɓiɓɓe maaɗa ɓen, ɓe jonne suudu, ko ɗon ɓe perdi ma, ko ɗon ɓe warma. Ko honɗum juuɗe maa ɗen helu ka a bunɗi ɗum, si jooɗiɗaa haa goɗɗo jonnu ma suudu, yoɓu ma a gollaali. Janfa maɓɓe kan no luggi e dow men, enen kaaw ɓale. A nawna, a hela, a ɓersa, huunde muusataama. Ɓe jonne suudu, ɓe jonne kaydi, ɓe jonne ko ñaama, ɓe inna ya ñawndu hara a yoɓataa hay fus, hara a gollataa. Ɓe fawto ma ɗum ɗon fof. Keno sikka ɓe yiɗe. An a waɗay ngurndan ma ɗan fof sadaka, sukka. Ko ɗum ɓe jammi ɗum ɗon, sukka. Ƴetti sukka. Taw ko sukkarde on nde ƴettuɗaa. E to haa an e nden sukkarde ka seedoytaa ɗon, an e ɓeynguure ma nden e ɓiɓɓe ma ɓen, kañum e Allah maaɗa on e Nelaaɗo ma on, e aljanna ko fotanoɗaa kon. Ka seedoytaa e nden sukkarde ɗon, a tawi ko sukkarde welnde ƴettuɗaa. Ɓay hannde kadi haray ko ɓe wii wo, ko ɗum jokkataa. Nde ɓe noddu ma wo, ko ma ara. Ɓe inni jiwɓe maaɗa ɓen teddintaake, a fijirtaa ɗum. Ɓe teddintaake. Si ɓe inni ɓiɓɓe maaɗa ɓen piyataake fii janngugol Qur'aana, a fijirtaa ɗum. Si ɓe inni ɓiɓɓe maaɗa ɓen piyataake fii ɓe moori rasta, a fijirtaa ɗum. Si ɓe inni ɓiɗɗo ma jiwo on, so heɓii 18 ans, ko kanko anndi kanko e hombo wondata, honto wonata, ton a suusaa lannditagol ko on. Si ɓiɗɗo ma mo newuɗaa waɗanɗaa piiji ɗin fof, accii hiɗa nawni, yaltii, accii ma ɗon, o artaali o ndaaru ma, a suusaa lannditagol ɗum. Ko ɗum ɗon fof woni nden sukkaade. Si ɓeyngu ma yaltii, a suusaa lanndaade honto o woni yaade. So neeɓoyi, a suusaa lanndaade ko ɗum o neeɓannoo. Ko ɗum ɗon fof woni nden sukkaade. Ɓayna fiyari a nawnu, a helu, a belsu, a wumu, si ƴettuɗaa sukkaade. Donc, Qur'aana ko ɗum wasi Allah daali, "Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum." A seerataa hiɗa ƴellitoo e janfoowo maɓɓe. Kamɓe ɓe jaɓaali ɗum. Kamɓe ɓe jaɓaali, hiɓe ton ko leydi maɓɓe. Kamɓe jeyi leydi ndin, ko ɓe nationalité, kono ɓe wakkili janngugol haa ɓe gayna ɓe golla ka leydi maɓɓe. An a ɓaleeru yaha, ɓen na wonɗa, min jonnima kaydi, min jonnima suudu ñawnduɗaa, hara a yoɓataa, hinoɗaa sa ñaama. Wiya a waɗaama barke. Si tawi okkoraaɗo, okkoraaɗo, okkoraaɗo mum, hiɓe limitan ma, ɓe kalkili ko ɓeru ko ñaamataa ko. Haɗa ara ɗum ɓe jonna e mbuuɗi. Jooni ko carton ɓe jonna ma e yawta supermarché, comme no ɗuma hibbirante noon. Ara ñaama ɗon yaha. Mokko ba leydi. Tawa an wo, ɓeyngu ma wo, ɓiɓɓe maaɗa ɓe wo, fof ɗon anndi ka ƴettoyton sadaka on ɗon. Si lettre sadaka on ari, anndu lettre sadaka on ari. Henndoɗaa sadaka on. Hennda ɗum allocation familiale, ko ɗum woni. Oustaz Ba Pixel ɓe inni o ko allocation falimawal, on anndi falimawal? Ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, janngu, janngoɗaa haa heɓa ganndal ngal, teddiraa ganndal ngal, holtiraa ganndal ngal, heɓiraa oto e ganndal ngal. Ma ekkito mecce, waawaa ɗe gollitiraa, lakkeɗaa. Ñannde goo, Nelaaɗo no wonirde ɗo ni, woni jardin nde o diira ni, sahaabaaɓe no jooɗi, no jenti, goɗɗo goo ari dari ka tammugal. O jenti, o jenti haa o yehi. Ɓay wonoyi e darso on lanni, sahaabaajo ko wi Nelaaɗo an alɗaale e kaari, ndaari o no tawi jannude diina, o yaha, o ronka jooɗaade. Nelaaɗo maaki, on si tawi hara mo acci yummiraawo nayeejo ka suudu, tawa ko so yangi si on heɓa ko o ñaama, fa huwa fi sabilillah, ko e jihaadi fi sabilillah. Si tawi ko ɓeyngu e ɓiɓɓe o mari ɓe o woni fawtaade, ko e jihaadi fi sabilillah. Si tawi ko ko surrira hoore makko fii wata o toro taw doomu, haray ko jihaadi fi sabilillah o woni. Binndi ɗin tabintinni wondema no woni bakkatuuji ɗi waɗetee. Korka ittataa ɗi, hajju ittataa ɗi, zakka ittataa ɗi. Ko tuma yangiɗaa, golluɗaa ka atelier, golluɗaa haa lakkere nde waɗaa ni, haray ɗin ɗon bakkatuuji ɗi yehi. Mo fonti juuɗe mum ɗe waɗi ni, torike wi okkora, walla hara o nawna, o belsa, o feeta, o haangaaka. Huunde muusataa mo. Allah tappay baasal e hoore makko, torannde makko nde wootere nden, o frappete baasal 70 fois, laabi 70. Ko ɗum si torotooɓe ɓe toroto haa ɓe darna étage ji, tawa jooni ɓe toraade. Ko ndin kuddi nangi ɓe. Wal iyaazu billah. Wa man ya'mal salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Tawa on tigi ko gomɗinɗo, falanuhyiyannahu, mi wurnay mo, hayatan, ngurndan, tayyibatan, deeƴuɗan, fotuɗan, ɓuttuɗan. Walanajziyannahum, hooti men yoɓoya mo kadi ñande darngal, bi ahsani, ko ɓuri moƴƴude, ma kanu ya'malun, ko ɓe laatinoo ɓe golla. Donc, ko ɗum waɗi ka ɗo diina men l'islam, ka, c'est-à-dire, fannin kama on tigi weltaaki, o fowti, ɓernde nde waali, sabu ko o woni julɗo kon, haray haa jooni o anndaali ko fii honno o wonani julɗo. Si tawi fannin kama haa jooni, juulugol waktuuji ɗin joyi no waani mo wa puusugol fello mol ka kuluma. Ma hoorugol no waani mo, no waɗugol dewal no waani mo, non haray haa jooni no luttani mo. Sinaa dewal ngal addete e foyɗitannde, e ɓuttu ɓernde, e deeƴere. Ko wano non dewal ngal ko addi ngal, ko ittugol ma e kaɓɓi. Itta kolombooje ɗe kolmbaɗaa e muuɗum, rowtire dolle njani. Allah daali, "Wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim." Ko fii yo rowtir ɓe dolle maɓɓe ɗen, o itta e maɓɓe kolombooje ɗe ɓe kolmbira. Hino jeyaa e ko wallinta ɓernde julɗo, ɓernde tagaaɗo. Ko wondigal hakkunde makko e ɓeyngu makko. Si ɗon moƴƴi, si ɗon moƴƴi, haray kala ko annduno ɗon foti weli ko arana aduna kon. Haray o mooɓi, o accanaali e gooto. Si tawii neɗɗo hakkunde makko e ɓeyngu makko ɗon moƴƴi, ɓernde makko nden waalike, nde deeƴi, o weltike ɗon, o heɓaali suno, o heɓaali sonjaa, haray kala moƴƴereeji foti weliiji aduna ɗin fof, haray o mooɓi fof, o accanaali e gooto. Allah dandu si ɗon kadi boni, yiite huɓɓaama nder ton. Haray ko kanko nattanaa leɗɗe alarba ko wi'etee mettu ɓernde e sonja e annde e maapa e ngurndan ɗan haa ñande ɗon ara. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu salihatu." Ɓe maaki, oo ɗoo aduna ko dakkimmitirtee ɗum ni. Denndaangal ko dakkimmitiraa kon ka aduna kon fow, ko ɓuri fotude, ko ɓuri welde, ko ɓeyngu moƴƴo. Ɓeyngu moƴƴo. Al-mar'atu saliha. Tawa ko ɓeyngu mo anndanɗaa hoore maa, si a fondii e makko, a weltoto. Si a yamirii mo, o ɗoftoto. Si a haɗii mo, o accay. Si a accii mo, a yahii, o reenay hoore makko, o reena jawdi maa ndin kañum kadi. Sa heɓi o ɗo, kala mo koye ngal ne a naati aljanna. An aɗa anndi ko aduna weli ko. Sa heɓaali o ɗo, haray ko moƴƴan ma ko wata jombu few, kono si a jombii ɗo tawi ko tanaa ko albalaawo o rondi ko siiɓagol, pooɗugol hunduko, e ŋurmitugol, e yennugol, e yawgol ko jonna. A waɗanaali mo haa o inni, koto Aamadu Saara albarka. Nde waɗɗa o, nde waɗɗa mo wiide o yejjiti ɗum, o ndaarta ko ari konngol, ko manki. Ɗon anndi ko ɓen jogii saakuuji ɗiɗi, saakuuji, ɓen si ko ɓe rewɓe. Ɓe mari saakuuji ɗiɗi, oya saaku ko yulba. Oya saaku no ño'aa haa mo kala ɗum waɗuɗaa mo ko boni, mo waɗde ka saaku ño'aa ɗo. Kala ɗum waɗanɗaa mo ko moƴƴi, mo waɗde ka saaku yulɗo. Ɗon saaku yulɗo, si goɗɗo waɗaama ɗon, a yiitay toon, saaku on ko yulɗo. Kala ko moƴƴi mo waɗde ɗon, ko kala mo ɓey. Kala kun fanɗi, kun ɗuuɗi, kun waɗɗaa mo ko boni, mo mari ka saaku ɗaa, ɗon no ño'aa haa mo. O wonday duuɓi 30, o anndintinni ñande o naati ka ma, kun waɗɗaa mo ko boni. Mo mari kun ɗon. Ɗum wiyetee tanaa, si ko ɓe rewɓe wiyetee albala'u. Albala'u. Ɓen ko moƴƴi, ko wata on haynondir sakko yiidon, ma hiwrondiron haa ara wiya aɗa faalaa ɓen. En mbaare Allah wallii ma, tawri si ko koye ngaɓɓu woyi. Ko ɗum no wiyetee calvaire e français, calvaire. Donc, ko ɗon affaire o woni, c'est-à-dire si tawi ɓeyngu ɗaɓɓaama, on ko heɓike, wonaa wonugol président de la République woni haaju, wonaa darnugol château ji e cour ji woni haaju, wonaa yahugol vacances ji Dubaï ma ɗuma woni haaju. Naa ɗum woni ɓuttu ɓernde. Ñande goo min tigi na yewtida e joo soosoojo. Miɗen yewta. Mi yewti piiji buy, o acci haa mi wooli haa yoni. O wi, "Ustaas," min, "ko boye sa nangina birinna." O wi, "Ustaas," min, "a wo ɓuttu ɓernde no ɓuri ɗum no, ko wolɗon non ko, Ustaas, ɓuttu ɓernde, boye sa." Ko ɓuttu ɓernde no ɓuri ɗum no, ko kon ɗo woni. Si ɓernde on tigi ne waali kene deeƴi, alaa ko ɓuri ɗum. Ko deeƴinta non ɓernde, ko deeƴinta wonki, ko sonnaajo. Ɓerɗe men ɗen ko deeƴata ka aduna men ɗo ko nokkel ɗiɗi. Si ɗe deeƴaali ɗon, anndu haray an ber ko wuurɗaa kon deeƴaali. Yo Allah walle awa laakara on ɗon. Kono gaa on a ɗowtuno arɓe gaa ɓe. Kono ko nokkeeli ɗiɗi woni ko ɓernde, bi maanaa goɗɗo deeƴata. Nokkeeli ɗiɗi woni ko ɓernde goɗɗo deeƴata ka aduna ɗo. Numéro 1, ka ɓernde goɗɗo deeƴata, numéro 1, ka ɓernde goɗɗo deeƴata. Kabirul qawm, ana haaliyan fi Gagnoa, fi Sayraj, qolte muadara. Ballir salam ila al ikhwan. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko nokkeeli ɗiɗi ɓernde neɗɗanke deeƴata. Numéro 1, ka ɓernde maaɗa deeƴata ɗon, ko e ɓeyngu maa. Ey. Allah daali, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha." O wi no jeyaa e maandeeji makko ɗin, kanko Allah subhanahu wa taala, nde o tagani on immorde e wonkiiji mon ɗin ɓeynguuli, ɗi deeƴon, ɗi hoɗon deeƴon e mum. Ko non tranquille ɓuttinon. Si gorko yaltii bimbi, si gorko yaltii bimbi, tawa Yimɓe no sonka, o sonjoo, o tampa, haa o ronka. Goɗɗo tellement o sikka o sooday, jooni non na o firti, koye mone o e goo. O tampa, o sonjoo heege e nguleendi e tampere haa waawa on jiɓurde. O arta e kiikiiɗe. O tawa ɓeyngu makko ko acci on. On no anndi leere nde o artata. O yehi lootike haa laaɓi pos, parfumike haa labaama, ɓornike robe de nuit ji haqiiqaaji. O hewti on jaɓɓike mo haa gasi, jaɓanii mo. O wi'i, "E, en mbaɗon sonji." So o moosi o dewti ɗon, o sikkay ka kappale Ouattara o yuri. O sikkay hannde ko kanko dirige Côte d'Ivoire, kanko woni Alhassane Abdourahmane Ouattara. Alhassane Abdourahmane Ouattara. On geste ɗon tun, haray o memotaako, o tippotaaka leydi. So tawi ɓe makko looti haa pos, parfumé haa moƴƴi, waɗi robe de nuit ɓurɗo labbe. Ari jaɓɓike mo haa gasi, jaɓanii mo, wi'i en mbaɗon sonji. So moosi o dewti ɗon, o sikkay ko kanko woni Abdourahmane, Alhassane Abdourahmane Ouattara. O sikkay kanko woni ɗon. So yalti kadi e Prado wi, bien climatisé, bureau bien climatisé. Ka o hewti ka bureau, ko Alajji en mbuuɗi hettike hino ɗo, Alajji en mbuuɗi hettike hino ɗo. Ko arooɓe wi'a, "Bon chantier on gasi, Alajji en hannde men sokkuno men waɗi kaaro on." Taa ko sifa ɗin piiji fof. Mo fotti o waɗa juuɗe ɗiɗi salmina mo, woɓɓe faale ɓeyde koyngal. Hakke makko tiiɗi. Si ɗum ɗon fof waɗaama, yaatiki. O hewtoyi ka suudu, o tippike e ngin Prado wi makko. Ɓe makko waɗi ni, ɓe fondi, o pooɗi ko ɓerwa 2 mètres. Faami. O arti, o tawi on no ɓorni conci ɗi o defirnoo ɗin, taari fof ɗi luuɓa liƴƴi. O sikkay ko kanko jeyi kaso ɓurngo mawnude e kasooji aduna on. Haray kanko e jam ɓe juuli e Nelaaɗo. Hewta ɗon tan mo weelaa haa siññini. O ɗum en ko honno defuno no waaliɗaa. Ɓe mo a watara o ŋala juuɗe o non kadi. Wona ɗon seeɗa. Sonnaajo naata looto haa moƴƴa, change o haa waawa boobo jinnaaru. Fokkita yaltugol to ena konto yaata ena jokke ndaaro. Sikki haray kanko e jam ɓe juuli e Nelaaɗo, kanko kadi. Ka kanko e Prado wi makko ko honɗum diinani. Kañum e kuuru wi makko. Donc, ɗo si aaya o wi'i, "Taskunu ilayha", fii on deeƴu hono sonnaajo on deeƴu. Ko ɗo woni deeƴere aranere. Deeƴere ɗimmere nden ko honto? Ka suudu, ka artata ɗum kiikiiɗe. Parce que yaasi on deeƴa. Sa yalti e ka marché, hay so ko a hombote, deeƴa. Côté, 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 côté. Bombo ngono, bombo ngono, bombo ngono. Ika, waddoy annda ko sata. He, min si min naali bombo ngon ɗo, na sata e defatta minen. Côté, côté, minen ɓen no wela men haa kono ɗo, so min sonka ɗo, wuren ne waddoyta ɗo, kiiki. Donc, on pon son pansan ngin son ko wi ɗum a wi. A wata seeɗa. Sa hewtoy noon ka suudu ka ma. Allah daali, "Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana." Allah waɗani on ka cuuɗi mon ka deeƴa. Donc, sa arti tawi no deeƴi, tawi paykoy koy no deeƴi, no ɗumani. Na argol haa gasa tawa no woodi woɓɓe goo darnooɓe haa gasa, waɗa kuuru ngin fof samburoy, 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 luwina. Ay no dogoy nguɗɗi, kono ka wonki ma, ka ɓernde ma, ko lutti ko rewtete. Kañum kadi ɓisoo ɗon. Deƴƴataa aduna, kuuru wi wawniino. Donc, fokkita yawgal ka hokko tawa tatono toon. Amma mi anndi ko sa tawi goɗɗo no toon, goɗɗo kan no dari wona troisième position. Donc, anndi troisième position ka tawa moƴƴa ka. Ɗin sonjaaji, ɗin tarantago, manque d'expérience, mo mari mbuuɗi ɗin, kono o waata ɗannande hoore makko villa on ka wona kanko tun e ɓeynguure makko nden, ma o tumboyo hakkunde ɓe, o luwinani ɓe nder ɗon, o encaissa ɗon mbuuɗi, o encaissa ɗon barɗe makko ɗen, wona ɗon seeɗa o fuurɗa. Sonko wi e dana e mbaala. Donc si tawi ko sifa ɗum ma haran mo jogi radio o wi koro wi hewtay ɗum huɓɓinanki watta Bob Marley, reggae. Pose o pansan ma rokkuje ɗumaji. Donc kan teñaji. Ma ko te. Annda ɗum ko ɗum waɗi si porto no ɓuri en hakkille. Ka porto jon no deeƴi sonkata. Sonkata ko deeƴi o. Porto. Anta ɗo ñande ko. Mi arno London. Mi hoɗi nokku goo ɗon. Ko soobee mi jibino si tawi ko berɗe non nokku on ɗum tan manque ko deeƴi. Tawi si mi immike jemma ni ƴettugol ordinateur an on hay la huli ko tawa ɗum hito tellement ko deeƴi. Tawa noon ɓen ɗo fof mo kala no mari ɓeyngu no mari bareeru, hay bareeji ɗin no neeƴi ton. Yiyaa ɗo kaawu ɓaleeru ka jooɗi o, poso diɗo, 75 ko ɗo tawi en. Diɗo anndi ɗi o e sayi. Waɗɗoyi. A suudu yo deeƴi, a sonko wi, payle no sonka. Boobooje no watti, tuubeele seekiiɗe, durma no yoro yoronno. Tellement que ko tuuni, waɗay ni dow mum yalta, ko kadi yalta. Tawi ɓe ari noon. Donc deeƴa fota, ka suudu ko deeƴi, ɓutta dow sa hewti calme. Ko hoore nden deeƴa. Ko ɗum waɗi si Allah daali, "Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan." Allah waɗani on ka cuuɗi mon, ka deeƴon, ka fowtoɗon. Donc, ko ɗum noon waɗi, ko ɗi piiji ɗaɓɓaa nder ton, ka wondigal, ko ɗe deeƴere. Piiji tati. Hakkunde jombindirɓe, yo ɓe wattan hakkille ɗin marsa ton. Aranun ɗum ko deeƴere wonki, c'est-à-dire mo kala gorko on ko wi'u, ɓeyngu an oo ɗoo, kanko e suno, e mettu ɓernde ɓe gayndi, ɓay ko mi woni moodi makko. Kala konngol welungol, haala hoy foti koy, ko koy mi wolanta mo. Ɗum ɗum kadi koye pinal ngal jeyaa, parce que woɓɓe toon ɓe wonday ɗon, ɓe anndaa e ko ɓe woola. Hara ɓe jooɗi ɓe ndaari, ndaari ɗon haa anndaa ko woola. Ɓay si ɓe wooli kadi ko tanaa ɓe wolta, ɓay ko taƴinta reedu o yaltun. E, mi yiyataade ma goɗɗum, Côte d'Ivoire satti, ɓe nganndaa no watten. Terto satti, an sattini, an non. Wi am ɓeyngu ma satti. Nganndaa ko on to suti ɗen. Ko ɗin haalaaji taƴu reeduuji. Ma fewta ɓeyngu mum, jiwo mo tawata ko télé wanowa 30 ans, 25 ans, o jogii 17 ans. O daroo ɗon e wi'ugol, en 75, tawa hay baaben ɓeyngu makko jibinaaka, mo nande ɗin taarikaaji ɗo e anndaa fii mum, na programme 75 o jogii. Wala mo ko fewndi kon, an sa anndaa ferlo am ko ma, e won ɗon. Ko mettinta mo ɓernde. Ee, ɗum ko ndiyam, kere o reena. O reena ndiyam no soƴa, ɓe ka anndaa ko wala. Ko ya ekkito ko wolana ɓeyngu ma njuuri, tawa sa tappi ngol ɗon, o yejjitay suusi lewru, lewru aray mo e nder sakuuru. Ma chérie, mi yii ma, mi faytu ma few, a sikkay hara ko a ƴeew mo 17 ans, hara noon ko mo 40 ans e goɗɗum. Welto. Ka yalti bimbi haa yonta kiikiiɗe noddataa ɓeyngu mum. Tellement que ko woowaa noddude ɓeyngu, si noddii ɓeyngu mum, ko reedu ɓeyngu mum ɗum taƴata taw. Nde o noddi mo ko tanaa, parce que ko wi'ugol awa yahano e goɗɗum tawa so yalti o tawa e nange hakke ma ko woɗɗi, ko sifa ɗen nele. Na noddugol tun wi'a ko humpitagol ma tun annda si ɗa e jam, ɓernde nden fof no e ma. Hatta wowla sifa ɗum. Donc, yewtugol mo yewtereeji welɗi, lootana mo ko wiyetee souci kon. C'est la même chose sonnaajo on kañum kadi. Ko yewtu moodi makko ko wallinta mo ɓernde. O manta ɓeyngu makko, gorko o manta moodi makko, kanko debbo on. Gorko no yiɗi manteede. So tawi mo jogii otowal e Alaji an ɗo, foddi e ngal otowal mon, vraiment, on anndi ko an ɗo, onon tun, ɓayda jogii sifa ngal ɗo, mi yiyaani ko e gongal. Welto. Si oto alaa, manta bete Alaji an ɗo, moy ɗo ɗo seppira no foti, ɗo mari frein moy foti koy. Welto. Donc, sifa ɗum. C'est-à-dire ko on tigi woolan, moodi mo woolana ɓeyngu mum ko wallinta mo wonki. Ɗo woni première priorité, la paix du cœur, la tranquillité, la joie interne. Si iwi ɗon ko honno, c'est l'amour, giggol ngol. Ko yo on tigi ne'u giggol ngol. Ɓay pellet fewndo yahinoɗaa wi'a aɗa faalaa o jooni mo faalaa ma, ko goonga, nden ñannde mo yiɗu ma ɓay na an ɗum yawnoo ɗon. Jooni non ko an anndi non no falliri haa o yiɗunooɗo ma, tawi jooni o yiɗaa ma. Ko comportement ma o. Ngol giggol ɗon dankotoɗaa ne'aa, aynaa ngol. Nelaaɗo meɗen ko jombuno neene Aïcha. Ɓe holluno neene Aïcha giggol haa neene Aïcha yiɗi Nelaaɗo haa tawi jooni Nelaaɗo no anndi ko honno mesurirta, annda si giggol ngol ɓeydike, si ngol ɗuytike. Si ngol ɗuytike, ɓe rekkila, ɓe arta ka duwaa. Hakke banko neene Aïcha yiɗuno Nelaaɗo, hay si ɓe wondirayno ma ɓe watta innde Nelaaɗo. Ɓe inna wa rabbi Muhammadin, mi wondiri e jeyɗo Muhammad. Si giggol ngol ɗuytike, neene Aïcha sansa, watta wiide wa rabbil Ka'bati, mi wondiri e jeyɗo suudu Kaaba ndu. Ɗum ɗuuɗay ɗum Nelaaɗo wi'a Aïcha ɗigga. Wa rabbi Muhammad yo mi wayri, jooni ko Kaaba tun, ko ɗum mi bonni. O wowla, Nelaaɗo rectifia, Nelaaɗo wi continue. Wa rabbi Muhammad on arta. Donc, giggol ngol ko ne'eteengol. An o sonnaajo. Ko ɗum waɗɗa haa moodi ma añu ma, ɓaya to mo yiɗu ma. An kadi a ne'ay giggol ngol, ta jaɓu jamais giggol ngol ɗuytoo ka moodi ma. Jamais. A aynay mo ndaara. Si yeeso makko ngo change faama, ndaara ko honno corrigirta ɗum. Neene Fatima radiyallahu anha, ɓiɗɗo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ñande goo mo yewtida e moodi makko Seydina Aliya tun, yeeso Seydina Aliya ngo change. O anndi moodi makko Seydina. O wangi mo laabi 13 mo taarande mo. Taarande kala e waccoore. Ali, ko honɗum luttirɗaa ko Seydina? Nelaaɗo maaki si jihaadi fokkitaama ɓe yaali maara e ɓe Seydina. Haray ɓe sunii. Ɗa luttiri ko Seydina, a yejjiti ko Nelaaɗo maaki ko ñande darngal tuma fof no maapi no anndi e hoore mum. Goɗɗo ɗuman no yaltita ɗon taa mo jalbiri wa malaykaajo, goɗɗo wi'a ko malaykaajo on woni konngol ewno ko Ali e ɓeynguure mum nden. No ƴettoyde place ka aljanna, ñaawoore nden fuɗɗaaka. Wooli sifa ɗum haa Seydina Ali e yejjiti ko Seydina kon keli. Nden Fatima dogi kisa ka baabe mum ka Nelaaɗo, wi Nelaaɗo ina wande ko ɗo problème o ka men. Nelaaɗo maaki, hakkunde ma e moodi ma o inni, wo men yewtu tun o Seydina, wo waɗɗa o ɗum ɗum ɓiɗɗo am. Inni mi wangi mo laabi 13 manti mo, o welti, o jali. Nelaaɗo maaki o welti, o jali, o wi. Nelaaɗo maaki ndaara Fatima, Allah no yiɗu ma. Si moodi ma jalano hannde, jahannama o yufete. Jooni noon ko ɗum waddi ɓe, ko Seydina Ali a waɗi keefeero no wiyee Amru bunil Wud, marɗo doole, goɗɗo sustaama. Mo mantanaade noon ɓeyngu makko Fatima, inni Fatima, min Ali mi wari Amru bunil Wud hannde. Nene Fatima wi, e, a wawi warde mo? Mi wari mo hannde. A wari mo? Inni, o he, awa gorko ma yiɗi. Tawi ɓe haɓi, o manti may ɗo, mo acci warɗo on. O manti waraaɗo on, acci ɗo warɗo on. Wo gorko ma yiɗi on. Ɗo o wi ko a gorko ko wari on. Seydina Ali tawi ko ɗaɓɓi kon e baagi. O change yeeso. O e taari mo kisan haa o welti. Jooni noon, ɗe mari hannde rewɓe. Ɓe mesirta, ɓe calcula, ɓe annda si yeeso moodi maɓɓe ngon no welti e si santi. Ɓe alaa ngal pinal, ɓe alaa o maturité, ɓe alaa o mentalité. Oya seytina yeeso, o sansa yeeso ngon, ɓe ronka faamude. Yilto, o aña ko ɓe defata kon, ɓe saloo faamude. O salan, o hucca mbandi, hollugol mo seytini. O saloo faamude. Nana kun groupe Parce que rewɓe ɓen ko groupe e groupe e wi'e toon. Yi'a kun groupe no fokkiti maakiti, o wi'a ɗon tey, o wi'a na, wo ɓe seytinanii mi. Ɓe sabbi noon jeeje, ɓe wonay noon haa aduna lanna, mi jeejataa. O inna et puis kadi, ɓe añi, mi defay, mi ɓanna, mi ñaamata. Oya inna, kono ɓe wallinde dépense, o inna, ñaamu ɓay a huɗaaki. Ta huɗaaɗo ɓuraama. Parce que Nelaaɗo sasa maaki, kala sonnaajo mo moodi mum seytinani, haray dewal makko ngal feƴƴataa ka hoore makko, Allah ƴettataa ko rewata Allah ko. Malaykaaɓe ɓen kañum kadi haray no huɗude mo kadi. Donc, mawninkinnagol, jeejugol moodi mum, weltina moodi mum. Labaaka, alaa mo fijidaa ɓuri on. Nelaaɗo ko jombi neene Aïcha. Hari ɓe fawnii duuɓi 50. Nelaaɗo maaki, dogen ndaaren ko hombo accata. Course, kamɓe ɗiɗo. Ɓe dogi, Nelaaɗo acci mo. Jali mo. Wontoy ɗon haa neeɓoy. Neene Aïcha maaki, o ndaaro tawi mawɓe nawyi. O wi Nelaaɗo course, Nelaaɗo maaki awa. Ɓe naɓoy tun Aïcha gani, Nelaaɗo maaki en, en. Min ka ɗaaniti ka, ɓe continue. Donc, couple o fija jala. Na gorko wonu dictateur wi ƴuufinɗi kuupi. Si naati fof hula. Ɓiɓɓe fof hula. Wonaa noon, o fijan ɓeyngu makko, moosana ɓeyngu makko, fijira ɓiɓɓe makko ɓen. Ñande goo, Nelaaɗo sa sallama fokkiti yaltugol bimbi. Ɓeynguuli makko ɗi lanndi dépense, Nelaaɗo wi, "Alaa si kaalna, ɓe inna blocage, yaltugol alaa." Nelaaɗo jeeji haa ɓe sali. Jooɗi. Seydina Omar fokkito e yaltugol to, ɓeynguuli ɗi wi dépense. O wi alaa, ɓe inni blocage. O lawƴi goɗɗo e maɓɓe banto, luttuɗo o wuli, o sorti o arti. O ari o tawi Nelaaɗo sa sallam, Nelaaɗo accii mi jalna. Nelaaɗo wi jalna Umar. O inni hannde mi yalti ka suudu to ɓeynguuli ɗi wi dépense, mi inni Allah arsika Allah. Ɓe inni wo mi yaltata. Nelaaɗo wi waɗɗa on ɗo, mi tappi oya banto mi sorti. Nelaaɗo jaɗi jali ha, parce que ɓe anndi ko ɗum joɗɗini ɓe ɗon, ɓe bloka. On sey Nelaaɗo maaki, min kadi ko ɗum joɗɗini mi ɗo, miɗo bloka ɗo. Nelaaɗo, Seydina Umar fuɗɗi sonkude, miɗo waawi ɗum. Nelaaɗo wi, nani Umar wallinta lan, wallan jeejugol mi hetto. Ɓe jeeji haa ɓe ari acci, Nelaaɗo hetti. An ko honɗum ɓurɗaa Nelaaɗo? Ɗo na simple. An e ɓeyngu ma fijon jama. An e ɓiɓɓe ma yaltidon. Hey, an e ɓeyngu ma jogondiron yalton. Buy suustaa ɗum, haray no hersi haa maayi, no diwnude. Tawa woɓɓe ɓen, si ɓe yaltii ko si ɓe yaltaali ɓuri, parce que haray 350 mètres no hakkunde maɓɓe. Haray no wiya, to a ittataa lan ɗo, ta kuma kan no feggo ɓaawo. Donc, ɗin piiji naani affaire. Alaa mo fijitaa, jalidaa haa hewti ɓeyngu ma. Ɗum noon woni ko Lislaam o yamiri. Si iwtii ɗon, tammun ɗum ko wiyetee ko yurmondiral, la tendresse. Ko tawata si gorko on nawnii ma, heɓii problème, ta debbo on aananay mo walla mo aanugol. Si debbo on nawnii ma, heɓii problème, ta gorko on aanay ma ko ɗaɓɓa lekki. Ko ɗum haani. Min si gorko on a balɗi sakkike ɗum, ɗeɗɗii ɗum haa jattii ko jogii kon ari, ɓeyngu makko ko wi, "Kori jam?" Tawa ɗeɗɗaama, ay ko mon fof yehi. Ɗeɗɗaama. Ko ɓeyngu makko ƴettu mo, ɓoosa daande nden haa gasa, sakkina gosiyal haa kal ɓennda, ɗaata, waɗa pique-nique, memmina, haa wela, lonngina patron mum ɓay no ɗeɗɗa. Ɗum wiyetee debbo moƴƴo, yurmeteeɗo moodi mum. Ko so aroyi, "Kori jam, kori jam." Ɓe ɗeɗɗa, ɓe ɗeɗɗa. Batti solo. Ay, ko min tun wawɗo. O heɓi ko regila mo non kadi. Ko ɗo esa min ni complet graté wiɗo mon ala. Mi sikki ɗin non jattaama ka. Haana, ko ɓe yurmude. Ɗa ka si jiirawel ngel Lodde suudu ndun murtike, yaari hoore nden, gorgol jala haɓɓi to faɗɗe, wi'a, "Anno waɗa to yande ana ɓowri. Ɗo yo ƴettu mon, ɓoosa mon, dara si pièce um go heɗaali ton." Donc, ko fijuɗo ɓe jarina. Ko ɗum ɗon woni ko haani, ko ɗiɗo piiji tati. Allah daali, "Wa min ayatihi," mi janngana on ɗi ko aaya. "Wa min ayatihi," no jeyaa e maandeeji makko, "an khalaqa lakum," nde o taganta on, "min anfusikum," immorde wonkiiji mon ɗin, "azwajan," ɓeynguuli, "li taskunu ilayha," fii on deeƴu, ko ɗum woni goo. "Wa ja'ala baynakum," o waɗi hakkunde mon, "mawaddatan," giggol, woni ɗiɗi, "wa rahmatan," e yurmondiral. "Inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun." Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗiɗo piiji tati haani wonde priorité e nder dewgal. Yilto kañum kadi. Kamɓe wondigal maɓɓe ngal ɓe gollitira konngol Alqur'aan, konngol Alqur'aan ngol tawata ko heewi ko. Si Allah no yewtude fii jommbindirɓe, o woolay ngol. Konngol no wiyee al-ma'ruf. Kala ko heewi kon, si Allah no yewtude fii jommbindirɓe ka nder Qur'aana, o woolay fii ma'ruf. Annda ko honɗum woni ma'ruf, ɓe gollitira. May aayeeje seeɗa, "Wa lahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf." On aaya ɗon ko fii jommbindirɓe. "Wa ashiruhunna bil ma'ruf," ko fii jommbindirɓe. "Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan," ko fii jommbindirɓe. "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." No heewi toon to. Jooni non, ko honɗum no woni ma'ruf? Ɗon, yimɓe doit annde sens, quel est le sens, la signification du mot al-ma'ruf, que chaque fois Dieu nous parle du conjugal dans le Saint Coran, Allah subhanahu wa ta'ala emploie le mot al-ma'ruf. Donc, il est primordial pour nous, un impératif, de connaître le sens du mot al-ma'ruf pour pouvoir l'appliquer dans nos différents foyers conjugaux respectifs. Ko duwaɗen anndude, ko ɗon woni ma'ruf. Mawɓe men ɓe, ɓe firana en ɓe na ya'muruna bil ma'ruf, ɓe yamira ko moƴƴi, wa yanhawna anil munkar, ɓe haɗa ko boni. Kamɓe ko ɓe faami ma'ruf ko ko moƴƴi. Ma'ruf no ɓuri ko moƴƴi. Ma'ruf no hecci ko moƴƴi. Ko mi yii sens ma'ruf ko fira kon ko français. Parce que pour certains, le mot al-ma'ruf veut dire le bien. Ya'muruna bil ma'ruf, ils ordonnent le bien. Wa yanhawna anil munkar, ils interdisent le mal. Mais le sens, le vrai sens du mot al-ma'ruf, al-ma'ruf veut dire le convenable. Parce que le mot al-ma'ruf dépasse la dimension du bien. Le convenable. Ya'muruna bil ma'ruf, ils ordonnent le convenable. Wa yanhawna anil munkar, ils interdisent le blâmable. Ma'ruf no feƴƴiti wi'ugol no moƴƴi. Parce que Allah no wi'a wonde ko moƴƴi kon yo waɗe ma'ruf. Jonna on misal. Holtingol ɓeyngu mum no moƴƴi ka? Ñammingol ɓeyngu mum no moƴƴi ka? Allah wi'i ɗum ko moƴƴi ɗon yo waɗire kadi bil ma'ruf. Wa alal mawludi rizquhunna wa kiswatuhunna. Anndi ko holtingol e ñammingol wi'ɗen no moƴƴi ka? O wi'i ɗum ɗon yo waɗire bil ma'ruf. O anndi ma'ruf no hecci ko moƴƴi. Si vous me permettez, il s'agit de procéder à la ma'rufication du bien. Il faut ma'rufer le bien aussi. Ko wattugol ko moƴƴi kon ma'ruf. C'est-à-dire, tawa kala action hum waɗo hum hakkunde ma e ɓeyngu maaɗa, tawa ɗe ƴetti toutes les dispositions possibles fii yo welto, fii wata déconnu. Sa yewtay mo, annda ko ɓeyngu ma wonɗa yewtude. Régula verbe ji ɗin haa régulo, filtra haa filtro si tutta konngol. Si a ɓattoto mo, na ya waawa hoccoyaaɗo. Yo na ɓattaade ɓeyngu am, a anndi ɗo ɗo lootaade alaa koy parfum o, si aroya jemma. Ay noon ɗa hewti golle nii tun mbeɗo biisun tun na fus. Kono ko ya régulo, a régulo, a uuri, ya réguli, a séduisi mo si a. Ɗum wiyetee ma'ruf. Kala ko waɗata, ko wonu bil ma'ruf. E misal, hay si ɓeyngu maaɗa nelii ma, Ɓen ma wi, "Ala je hewtan ala ɗon deftere nden." Sa ƴetti deftere nden, a jonni ɓeyngu ma, haray a mankini, a timminaali. Parce que a jonniraali deftere nden bil ma'ruf. Ko ma fotina, labina nelal ngal kadi. E ta non ko worɓe koy ɓe finu, ɓe final mum hewti yo ɓeyngu mum nelu ɗum. Sina ɗum ko troisième guerre mondiale haray. Ala je hewtan ala ɗon deftere. E awa yawre hatti. Ko ɗum ɗo luttanno ma. Ko ɗum ɗo luttanno ma. Ko min nelata. Awa yawre hatti. E, on e ɓeyngu ma yawre an kadi. Non on feƴƴino yawre, kadi yawre ɓuri goɗɗum ngol to. Allah ɗon no wiide yawre. Ko mo yagal non mum. Ta ko ɓe pinal mum hewti e ɓeyngu mum nelu ɗum. Donc si a adday deftere nden, ɓay ko ɓeyngu ma, a waɗay bil ma'ruf, a fotinay waɗugol nelal ngal. So wi Alhaji en hewtane lan deftere nden, ko ya wi newike, newike, si addaali. Na ya kutu ɗum deftere nden addaali. Et puis kadi ko ya waɗi geste kadi, geste labba. So wi, "Hélas, passez-moi ce livre-là. Hélas, passez-moi ce livre-là." Waɗani wiya, "Avec plaisir, madame." Avec plaisir, madame. Adda deftere nde jonnama. Ɗum geste ma ɗon, nder ton hendoto lewru. Kono an kuupi no ɗuufi tun. Allah isi ɗum kono yaala. Newike. Tawa ndaaray mo wonde ndaara. Aleke ko ndaare tola. Miɗo ŋalɗi. Ŋari ma kinno. Miɗo ŋalɗi. Inna fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. En ba Allah no waawi tagude labina. A janngi aya Qur'an, a heɓi baraaji. Programme ji ɗi kadi ma sa ɓayo mantama. Sa rectifié ni, so defi landan ɗuuɗi, we, Madame Diallo, hannde mi annda so hewtoroyano Kooya. Ara yo faami landan ɗuuɗi. Yaharon doy. Doy ekkitiraama doy. O anndi huunde nde tawata nde lannata janngo, nde lannata waɗi janngo. Nden ta fuɗɗore ƴuufingol kooki hennindiro. Parce que janngo kadi aray ɗon ɗon. Ɗum ko danketee ɗum ne e fije e jale. Donc, mi lintana on haqqeeji ɗin. Lanni explication on, c'est fini. Haqqeeji wonɗi hakkunde jomminirɓe ko nooneeji tati. Ko haqqe ko gorko on duwa jonnitude sonnaajo on, e ko sonnaajo on duwa jonnitude gorko on, kañum e ko ɓe fotata e mum. Haqqeeji ɗi ɓe fotata, fuɗɗoroɗen ɗi ɓe fotata. Haqqe teddondiral ngal, teddungal ngal, le respect mutuel, ɓe fota nder. Debbo on teddinay moodi makko, moodi makko teddinay mo. Hani o teddinala. An kadi ko est-ce que a teddini? Est-ce que a sabotata ko defata ko? Est-ce que a yennata mo yeeso yimɓe ɓe? Est-ce que a sonkanta mo yeeso ɓiɓɓe makko ɓe? Ɗum kadi ko teddungal noon. An kadi a teddinama. Ɓeyngu ma teddin, teddina ɓeyngu ma. Haqqe mbaldi ndin, ɗon kadi ɗon fota. Haaju ma yana e mum, haaju makko yana e mum. Lannda ɗo o moodi wata salondirane. Kono rewɓe goongooɓe buy annda ɗum no lannde. Suusta wi'ugol awa wayli, walla e nan. Ko piwgol ɓiɓɓe ɓen lunko. Bonɗum, ñaga ko honɗum, ko honɗum. Ay, piya ɓiɓɓe ɓen. Woni tapi ɓiɓɓe ɓen lanndo ko faɗɗa ko mbay wayri. Simani, wi. Kala e maɓɓe hato ngin ɗo lanndoya ko haqqe makko kanko jeyi. Donc, ɗum ɗon ko senngo gonɗo. Donc, haqqul wirasa, haqqe ronindirgol ngol. Si sonnaajo on maayi, gorko on no mari geɓal e buuɗi ko debbo on acci ɗum. Si gorko on kadi maayi, debbo on o waawi mo ronude. Ɗum no ari ka Suratul Nisaa. "Wa lakumur rubu'u mimma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Fa in kana lahunna waladun fa lakumu, ولكم النصف، ko نصف مما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم، e honno wiyetee, الربع مما ترك. ولهن الربع مما ترك إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما ترك. أيوة، من بعد وصية توصون بها أو دين. Donc, ronindirgol ngol ko droit. A ronay mo, o ronete. Mbaldi ndin ɗon foti kala mo kala mo besoin mum yo lanni. Teddondiral ngal a teddinay mo, o teddinay. Kono noon duwaɗaa ɓeyngu ma. Ñammingol mo, holtina mo, honna mo. So nawni, kipano ñawndora. Kipano janngira, o annda diina kan, o hula Allah. Ko an nanngoytee so feewaani. No daali, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Dande hoore mon, dannon ɓeynguureeji mon ɗi yiite. E aynugol mo, kippa mo kañum kadi, hara o tooñaaka, o piye, o ɗumanne, wona gardien wi, garde corps wi. Haa ko memi mo wo yaltitay. Na tuma o piya on, yen wata yawta on, annda piti. Ay ko ɓuru mulare dow. Min ko ya hollu o annda mo ɗon, ay sa ɗumanno ta e woni. Hombo suusu ma memude ɗo, sabburan, ɗo yaade. Ɓe wattata ɗum adda. So yawi o tawi ko photo wi o usa tawi. Ko Moosa o warta. E, min faamodiri. O wattata ɗum adda. Kono o annda dow goɗɗo si memi mo moodi makko ɗo. Sifa ɗin piiji. Sonnaajo on ko ɗum duwa moodi mum ko ɗoftagol, taa. Kala ko moodi makko wi'i yo waɗu, si wanaa yeddugol Allah o waɗa. Kala ko moodi makko wi'i yo accu, si wanaa yeddugol Allah o acca. Hara kadi o yaltaali ka suudu, o waynaaki. Hara kadi o hooraali sunna on, si wanaa o lanndi moodi makko permission. Na e woɗɗo jeego joltaɗo e artoya no faalaa mo, inna miɗo hoori. Haray ko mbalndi ndin hecci korka kan. Sifa wonaa ɗin piiji. E kippugol suudu ndun no ndu laaɓira, ndu hentora. Kippa no ɓiɓɓe ɓen ñaamira, a tan no conci ɓiɓɓe ɓen laaɓira, no ɓiɓɓe laaɓira. Annda piiji ɗin fof ko woni ka nder suudu no haaniri non fof. Wonde ka koyenji ɗin woni, ka fourchette ɗin woni, ka sokketeji ɗin, ka kufunaaji. Rewɓe finuɓe ɓen, kamɓe abiyata moodi maɓɓe. Parce que goreele gono ton kadi komooje, ɓe annda e no ɓornore. Ayi, goreele gono ton tawa ɓornande nden dow ga on ko Sudaysi. Parce que waɗi bulmuus wi mo wonnange. Ley ga on ko Ronaldo waɗi paire sport, waɗi sukeeji wi boɗe, sikkay wiro. No woodi conci ɓornodeteeɗi e sandale, no woodi ɓornodeteeɗi e soulier, no woodi ɓornodeteeɗi e paire sport, ko finuɓe ɓen anndi. Na waɗugol ɗo doloki ɗuma wi pooɗa laa fawru boɗeeru sikkay kumbayal. Donc, rewɓe finuɓe ɓe waawi rectifier de ɗum, abiya ɗum haa moƴƴa, jasi e woni. Ko on ɗo yaade ɗon, na sifani yahi sans e oɗo doloki, ɓe alaji. Ƴette oya complet mo. Kono ko si mo anndi ka woni. Sa fuu so anndaa ka waali. Sa no wayi ɗum on naggi haray ma saali. Donc, hara kadi hay huunde naataali ka nder suudu moodi makko ko mettata mo. Haray huunde yaltaali ton hara gorko on. Eyno ɗo, so tawi yimɓe wondirii nii, ɓe naatii aljanna. Si woopi, ɓe fuɗɗorike ga jahannama on, ko lutti kon ɓe gayni kono e laakhara. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Haray toujours ko fii waajo on, Allah faabo en, nanen goonga kan waawi kadi gollitorde. Ko watti ɗum haray e wanno programme, e marno no waaju kiikiiɗe ɗo Allah waɗi laatike no laataade. Haray woodi no lanndiiɓe lannde ga. Haray ko ɗum ɓe jaabanto en. E kadi si tawi woni kala addoriiɗo on goɗɗum, waɗana hoore mum, an Oustaz, wona waɗaneede, ko hoore mon tigi woni waɗande. Kala ko ƴettuɗaa, jonnuɗaa goɗɗo, hara ko sadaka laaɓuɗo, ko ɗum ɗo woni sadaka laaɓuɗo. Haray ɓee ɗo, yimɓe ɗo, ɓe noddande diina kan, no woodi ɗum piiji buy ɗen anndaano jooni. Allah waɗi ɓe sabu en waawi anndude ɗin ɗon. Haray ɗum ɗo, haray ɗaɓɓen baraaji nder ɗon, nder ko ɗaɓɓeten kon, haray ɗum ɗo ko en taway, ko en taway e laakara jam. Haray, awa. Haray o jogaaɓe immano en fi sabilillah on. Sonnaaɓe ɓen ɓaawo ɗum onon kadi on. Ɓe wo ko Allah taali ɓe ɗon, jonndidiray ɗum. Sabilillah, sabilillah.